no waɗi ndeysan ko taccino ko no fotirno Abou Diop ɓe idiɓe yaata hay goto fiɗɗa nofuru fof koko maayi heddiɓe dañani boom hay haɓede haqqe no mbawi hewde Cheikh Oumar ko an min fadata so neɗɗo yamani finnata ɗon noon Cheikh Oumar so waɗino deeƴi tan o heɗoto sawtowol nelaɗo Allah tan hay tukke nofuru makko ne haalnabo wimo woto hul aɗa wonde ballal Allah aɗa wonde defaram e defare Cheikh Tidiane Oumar wimi hulani so mbeɗa andi mbeɗa wawi biɗitiɗe o wi yimɓeɓe joni noon kanko Cheikh Oumar o yeeƴi yimɓeɓe o wi hol pellital moon ɓen mbi ini seeɗital pellital amen ustaki ayɗe jiita min ɗo ko maayi ko min ji o e banggue min mbi bon ko ɓen malama min gañi ko woto min gonde jihad o ha gasa tawa ala men mayɗe hen min ganda wattana men addani min ga minen wurde addani min ɗo faggade addani min ɗo resde te